jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela garti hande jokkude ɗo yewtere nde gonnoɗen e dow mum e nder deftere wiyetende keerol nder ngesa nde musidɗo ceerno Idrissa Alpha Sow takko murni kala mum yalti nangi ina wuli ha ina amna ɓiɗɗo mum kono alay sago yaha joni o wawa fadde ha ɓuɓna o yiɗa ɗum lelta te golle goɗɗe ina paadi mo o yetti jeere o fayi mbayla o tawi baylal ina heebo uddude mbayle mum ina ñaltoya baylal yiimo mi iñi e takko an ko yaari nangi koy beele ko jam takko wi ko jam ɓolo ko haaju keñoraɗo tan takko fooɗi caɓal kaala mum fifti hen fimde o yaltiri toon tekkere ina fiɓi hunde o fifti tekkere nde o fayi ɗum e dow tabal yeeso baylal njal bendi fiiɗi baylal e ɓaleeri guite ruuɗi o fooɗi tekkere nde o abbininde e ɓuuɓri takko wi ɗum ko kohone am komi jiɗɗo yeyde de baylal wi ɗum de ko jakre mawde addata ɗum yaade ha ina yeeya cuɗari mum saaha noon cuɗari mbandi ni baylal namdi takko ko addani ɗum wiide ina yeeya kohone mum kanŋe takko haalanimo ko beele ina yoɓana tanum jangde mum takko fillanimo foof ɗum muusi baylal kono walana ɗum feere ɓe ɓehi ɓe gandi no foti cuɗari ni foof jarata baylal wimo janggo so gueno haaji nde garɗa foof ma tawɗo kalis ma baylal ko gorko nunɗuɗo bawɗo meccal mum kala ko tafi yeɗete ko ɗum ni rokkimo nde inde o ɗiggindemo meccal makko e gueɗe mawɗe ɗe waɗata hen nde yanti e hoolare nde yimɓeɓe jogui e makko nde ko nden hoolare saabi yimɓe hewɓe so cohli yeyde kanŋeji mumen walla kalisaji mumen daneji koto makko gara ina famɗi mo anda baylal e wuuro ngo ko mbayla makko woni jakka jeere nde walla ni leegal ngal foof nde garɗa ɗon foof a tawat ɗon yimɓe ha keewi aroɓe mbayla baylal ɓe goto hen foof wonko addi ɗum won hen ko haaju tiɗɗo addi ɗumen wonɓe ɓe ko arde yewtude e diwtinade walla yidde yiide tafogoji keesi ɗi baylal yaltini beele ina daña hen walla ina dañan hen suhaɓe mumen baylal jeeya koye ɓurɓe wawde fentude tafogoji tafgo ngo fenti foof o rokkat ɗum inde welde tawa koye pular ko ɗum saabi tafoɓe woɗɓe wonɓe Mauritanie e wonɓe leyɗele catiɗi Mauritanie ɗe foof ina ñimtina tafogoji makko takko arti ñande wiyanode baylal limi kalis makko ha timmi totti ɗum takko dartani boom o ummi ɗon o fayi galle ceerno Diop o yetti o noddi on o wi ɗum yo hiiso jobdi hitande nde holno foti hawrata ceerno Diop hiisi haalanimo o limi kalis ha timmi o totti ɗum jobdi hitande kodde adande e collège lebbi jeenayi jangde jobdi majji o tottiri lawol gotol hay hen mbuɗo walani ladde o banggue kam selli so gueno haaji hikka kam ma kodde janggo mawɗo naat collège ko arata ko kadi ko Allah jogui janggo e mum ceerno Diop dawani collège law o winditi fodde e rogore arwonire e doge hitande adande collège
ummiti toon o selani hay nokku o fayi galle kodda en o yetti o udditi cartable makko o yaltini toon kayit o totti takko o wi ɗum yo moftu kayiɗo o tiiɗi sabu ko kanko seedoro wonde kodda yoɓi hirande nde ha timmi o namdetaki hay mbuuɗu ha hirande nde gasa ceerno Diop yaltini kayit goɗɗo totti kodda o wi ɗum ko tumnorgal saaha ko hen ñalɗi janggueteɗi ɗi gooni ceerno Diop weltini kodda firjini ɗum nde jokkata tinnare o wi ko yontere arone nde puɗɗotoɗa so gueno haaji Penda nani nanalla ka Penda woni yummum kodda wiyama kodda dañani windade e duuɗe laamu ha ko ɗum saabi ko matani ko yeeyi cuɗari mum yoɓanimo jangde makko ɓernde Penda boni o haalani joom galle makko o ñaagui ɗum yamirore beele omo yaaha Nouakchott salminoyde neno makko takko e ɓiyiko joom galle makko wimo yo muñan ɗum ɗo e yontere beele heblanamo lawol makko nde tawno joom golle makko kañumne ko ɓesɗo kadi golle ɗe jarani noon foof o membi banggueji foof beele omo dañanamo ɗo ñablini Penda ko waɗi joldi eko yetturi e koreji mum kono o dañani omo neno mbaalu ngu ina jibini ɗen balɗe o felliti yeydi ngu kanko e bortel ngel fof ko hebno hen ko fof o totti Penda yo yoɓɓe hen joldi mum ko heddi ko yettiroyo Penda fini dawi faade rewo hakkille ɓernde ina fecci so miijimo to fayi to o welto sabu omo andi mawo yi toon yumma ko takko e afo makko kodda so miijimo to ummi to ɓernde makko daro hakkille makko awa sabu omo woppi toon joom galle makko e suhaaɓe makko ko becciɗo ngu ɓesgu nani rewo ngongu ngu nani worko yolde hakkunde rewo e worgo ko yolde ñande sattude taccude ko ɗum saabi Penda ina wayra yaade rewo sa tacci keerol ummade worgo faade rewo ɗo laana joofiri fof police ji keɓɓoto yimɓe ko gila yentani ɓe ndoɓi ndo kayitaji wonɓe e laana kaaɓe fof ɓe jaada hen ɓe keɓa nder bureau ji maɓɓe eɓe pato kala garɗo ƴeftude kayit mum ɓe puro ɗum ɓe guijo ɗum ɓe namdo ɗum namne ɗayɗe ɗum fof ko beele wooda koɓe keeɓi mum ɓe jawani temedere ɓe kawraki million ɗum ko tekkere tan saabu ko ɗon ɓe puɗɗoto ko ɗon puɗɗotoɗa e mabɓe kono on cersata hande naata Nouakchott hakkunde keerol worgo e rewo faade nuwa ma dartini e laawol fodde kili 9 ha 10 hakkunde police sandarmaɓe e duwoñeɓe hen ɗo garɗa fof ko beele joɓande ɓenna kamɓe fof koɓe sayaɓe mo jiiɗa hen fof ina ŋaaɓi hunuko ina lefi ɗemgal ina radda ko mabɓi nde tawno koɓe ñamata ko laaɓani ɓe donki serde joote ɓe guuri koye doole janane koɓe tooñoɓe tettoɓe kaahe janane ɓene ko laytol e layti laamu toñange ngu bonɓe juɓɓini e leydi Mauritanie Penda ñalli yonkade e nder werla laabi bonɗi ɗi pewnetake won hen nokkuji koko heeli ina asi ha luggiɗi so werla yolɓirima hen jonnoɓe e mumɓe cuuto ha koye mumen mbubbo e mbaara werla ka ɓe ndenkito e jonle mabɓe ceekiɗe ha jamɗe corti wonɗo garata
tawa channel ina weɗi ha ubbi godoron o fof ha majji ɗum ko channel ɗatgal koyngal so werla ardi hen doole ngal weddoto ɗum ha ɗefa yanoyde o e banggue e lawol gongol ɗum ina heewi jibinde pelmodire werlaji e laabi ɗi jiidani noon e jawdi paltori e kala saaha gueloɗi e bamɗi keeɓa hakkude kallu daro walla lelo gona e foynade penda yettoyi nuwa ko jamma hakkude futuro e gueeƴo nde werla dari damar galle penda jippi kodda e takko mabɓi e mum kamɓe tato fof ɓe goyi ko penda hetto e worgo ko ngol woni lawol mum gadunol artude nuwa nde bammum kodda sanki penda woni e galle o ha kodda enta watti dogde koyɗe mum worɓe hewɓe jiiɗino humtandemo kono garɗo fof o wiye ɗum ko hakkille makko suwa arde taw e dewgal on yaafomo nden hunde nde juuri sakko noddimo waajimo wi ɓinguelam ko gonga ko waɗi ko ina muusi kono ko ɗum gueno haaji nden noon en jamrimo ɗum maayde koye aduna woni ko ɗo tawɗen nde ko ɗo kadi goppaten nde ɗum noon ñagormami tan ɓinguelam ko sa yimo mo mbawɗa wurdude jaab kumane ɗum jaaha kurtoyɗa ka cuhlel taw ko heewi nan yeeso ma so tawi ko kodda yo ɓernde ma dejje so Allah haaji so mbiɗa wuuri mbiɗa selli ko minen gondata o wawan hoore makko fende wi min nani a jarama o gaynani haalde o ƴuri o woni e woyde penda wonti ɗon e galle o hitande ina duusa kodda ina yewta yaye mum takko caggal ɗum denɗi o ƴamimo o jaɓi ɓe kumdana o ɓurtoyi worgo gila nden ko toon o woni penda ɓesni on kodda ina jogui miñiraɓe rewɓe worɓe ɓe jiidi yumma tawa ko worgankoɓe ñande penda joftata nuwa kanko e takko ɓe danaki ha weeti hawri koye nguleyki bonki ɓe berti hakkude galle ɓe mbaɗi hirde ɓe kabrodiri ɓe irti bayraɗi kodda heeɓi hakkude mabɓe leeli ina heeɗo ha ɗanuri kamɓe ɓe keeri yewrude ha jengi ɓe ɗaani kamɓe fof ko ɗon e dingiral galle ngal ɓe mbaali hawri koye saaha nguli cuuɗi naarotako hay sa sohli nder suudu aɗa ama naaroyde toon saabu nguleyki sa naati e suudu hayso ko hojam goto mbaɗɗa toon ɓanduma fof si bitto warñede ko ɗum saabi yimɓe hewɓe mbalata koye dingir galleji mumen koma jamma o woɗɗoye nde weeyo ngo fuɗɗo ɓubbi seeɗa yimɓe fulɓe nguleyki ɓe ko nden dañata ngofjade seeɗa haade weedde so buuɗal yurmede fuɗi ha ngal tippi ciñci maggal e dow leydi ndi wona e yerde nguleyki maggal haade hakkude ñalawma yonde tawandi ɗomɗiti nguleyki jokkodira hakkude leydi e kammu italia gona e hakkude yimɓe pullon fof gona e sornade takko ina yenana weeyo ngo ina wayli no feewi so miijima e cukako makko ina wulanno kono yettata ko ɗo yetti hannde ɗo ko ɗum saabi kanko e hoore makko omo gonɗini ko haalate hannde ko annduɓe e wettiyankoɓe hewɓe kolliti wonde ko aade saabi oɗo waylo ɓe joofi ko cuurkeji bonɗi ummotoɗi e usine aji kuɓɓoji jamma e ñalawma
hoɓɓeroji ndelam kubbam e cuurkeji jaltoji e solimaji werlaji e ko nandi hen ɗin cuurkeji bonɗi caroto e aduna o fof ko kanji timmini weeyo ngo ɗi ñawni ko ɗum addini ngo wasde mbaadi maggo ngo wili ngo jiiɓi ngo majjira yoga e jikkuji maggo moƴƴi ustugol puɗi e dulli e nder windere nde wona sara e baylugol weeyo ngo dulɗi kewɗi lewama ha wonti boowe ɗum fof de ko ngam humnude sohlaji aade joni joni nokkuji cukkunoɗi leɗɗe puɗi e layanteri kewɗi hen hande ko kuɓeje towɗe koɗaɗe lomtiɗon walla usine aji mawɗi woni hen kadi ko diŋiri e fukkuji peccete tawate ɗon takko wonko tesɓoto hen ko heewi mo heewi simtande fodda ɗi nokkuji cukkunoɗi leɗɗe mawɗe ɗe cati piilondirɗe ha waɗi mbaraji layanteje caña hakkude majje ha wayno cuuɗi laddeji joɗnoɗi yimɓe kulle koɗe leɗɗe e ɗi puɗi ñippanno nguleki hi e dow leydi ndi ko kanje palatono cafal nangue ngal ɗe kada ngal wertade e laral leydi ndi fof e dandadi e yarde nguleki magge ko kanje kuranno ɓuɓri majje e wertago leydi ndi ɗe ñalla fodde ɓuɓri ende fotta e ɓale mayri so jamma jofi weeyo ngo ɓuuɓa jokkodira e leydi ɓuuɓdi pittali poofa ɓalli ɓuuɓa aade daña no foftori ɗum fof hande boni aade bonniri jungo mum e tawi nani jokki dartaki laamuji kewɗi darde mumen hare ngam rende weeyo ngo laaɓani yoga hen ko kalata ko e ko mbaɗata ko ina lutodiri no feewi hewɓe hen gondi koye joomen ngaluji en ɓen ardiɓe société ji mawɗi tawa ala ko kilni so wona kaalis eno kaalis o wayi fof eno dañira fof ko heddiɓe gondaka ɓe sembiniroɓe ɗe golle e sunde walla e weñje tawar koɓe paamani ko bonnata ko lurata hay goto e wertago leydi ndi fof moni kala ina foti darade adda ballal mum e nde ɗo haare caloɗen feƴƴere leɗɗe loren leɗɗe kala doɗe ngala usten hutorade machine aji ɗon ɗo mbawɗen nden ɓe pini ɓe kasirima ɓenda haɓɓiti sakuji mum o totti tappo e fadda moni kala ko addunorno ɗum o udditi walis makko o yaltini hen misor ina fiɓi hunde o weeɗi ɗum takko o wi nena takko nangu ɗum ɗo ko cuɗaram woni hen moftu ndiɗo kala nde cohluɗa hunde ila jangde kodde hay haajuji mum aduna goɗɗi jeeya hen ko ina yona kumtira haajuji ma takko sali jabde misor wimo yo moftu cuɗari makko ɓe keddi eɓe doñotira misor ɓenda wondi waati wi ko ma takko jaɓa cuɗari ndi takko jaɓi misor o mofti ɓenda hafti fayi defir woni e hellude no sagginiri gila penda ari takko fofti e golle galle ndefu pittugol loojugol fof ko penda hefti juuɗe makko ko takko wi ene waɗa hen fof taw o geñitin o wi ɗum yo woppa ko kanko waɗata so takko jañima o jagga e mum o wiya mi aadani Allah waɗata somi ala ɗo ɗum ala ko mbawmi hen kono somi woni ɗo mbiɗa selli kay a fondata katane mbiɗa jooɗi ko ni takko woppiti mum e golle galle kañum faya e gueɗe mum keeriɗe
ɗon balɗe galle yewri kamɓe fof ɓe belti kono Penda ko goppuɗo golle caggal mum joom galle mum e ɓesgu mum nde ñalawma mo arno o arti o wayni nene tappo e afamo ko koddo o faari wargo koddo jokki tinnare o wotti hakkille e jangde makko he no feewi hitande makko addande collège waɗinimo gartam mawɗam e jincuudi kewndi e kawgalaji cakkiriɗi o heɓi toɓɓe moƴƴe o settana moƴƴi sanne koddo ɓenni faade tolno ɗiɗaɓo collège takko ceerno Diop belti hen no feewi ɓe cuusnimo ɓe kirjinimo gurti mawɗe puɗɗi takko noddi koddo o wi ɗum joni tawde koye gurti mawɗe gonɗen ariya fuura fof yaron seeɗa kadi mbayla weeyo wona toon hay soko lewru koddo wi yayi ko kalɗa ko miijo moƴƴo kono yayi min won miijo wongo ngo jogimi majjani gueɗe ɗe ina cattuno kono joni woni koye ɓeydade sabtude wiide oɗon jeeya cuuɗari mon hitande fof oɗon joɓanami jangdam ɗum yawtata ko joni fuɗɗimi collège ɗo hande gasdanmi collège ko mi naata lycée ɗum ko dawal juulngal miijam ko yiilade golle mi gollo ha gurti ɗe gasa no foti fof beele wooda ko ndendinmi so école aji udditi ko ndendinmi ko jobren ɗum jangdam ko ngakki hen fof ƴeewen no ngakkitirɗen ete gurti ɗe ina juuri joɗade fodde lebbi tati waɗani hay hunde ɗum ina hamni takko wi koddam aɗa andi golle mbeɓani yanti hen kadi ka sukaraw mi yiiɗa naata e golle joni golle ɗe ala ko dañata hen so wona tampere e ɓandu ɗiggundu jobdi jangde ma oto sohlini so geno haaji ɗum waɗata caɗele so mbiɗa selli koddo wi yayi mbiɗa faami ko kalta ko kono golle jiɗmi gollade ɗe musani miijimi ko ya haalan Baba Malal beele omo ƴeftani e golle makko ɗe takko turi deƴƴi ko juuti ine miijo nde o turti o daari kodde o wi eyi mami haalan Baba Malal Baba Malal ko koddiɗo mabɓe moɓe jokkodiri ha hakkude mabɓe waari no jiidigal ɓallingal o gorko nunɗo Baba Malal jogui ko sartaji bamɗi saret fof ko mbabba ha bamɗe ɗiɗi kabba heewi mum fawe barigal o jagga gollotoɗo fof halfina ɗum saret e daaba mum gollotoɓe ɓe jaaha mbalka ƴooga toon barille ɗe haɗe keewa ndiyam cornade wuuro ina jeeya gollotoɗo fof ko kaldude mum jobdi lewru so lewru maayi o yoɓa ɗum ha timma hay mbuuɗo mum goto walta ladde leegal ngal fof ina andi Baba Malal ina andiri ɗum nundal e suusde gonga ko ɗum ni addani koddo jogade makko hoolare e yidde gollodade makko koddo jooɗi balɗe ɗiɗi ina fada tanu wiyani ɗum haydara o anda on koko yejjiti walla wonde ko suwa taw o yiide Baba Malal mo sikki tan so woodi wonde tawara ko jeeji sabu Baba Malal ñallata ha hiira taw o rewani galle mabɓe salminde ɗo koddo darino damar galle ina foyno tan hawsoyni Baba Malal ina ummi to juma to juuleno takkosan koddo fayi makko e calmutiri koddo fadani ni ha sadi joofa o wi Baba Malal a yi yayam hande walla hanki Baba Malal wi hande mi yiyanimo kono hanki mi yimo koddo wi ala ko haalanma Baba Malal wi ala noon tawata ko jejjiɗɗo tane ko kelɗo hoore kono mami rewɗo makko joni
Baba Malal e Takku ko dendiraɓe to banggue jettode ko ɗum saabi eɓe cuusodiri wonde fof duuɓi maɓɓe ina besodiri. Baba Malal yewti natoy galle Kodde en o tawi ɗon Takku o Bisma o jooɗi o wi mi hawri e tane ɗo damar galle ɗo o namdini so ala ko kalanɗami. Takku wi ɗiɗe wi ina yiiɗi gollade e ɓurti mawɗe ɗe. Min noon komi calinoɗo mi yiiɗa o naata e golle joni ko cuhlel kadi golle ɗe ina muusi o dañata hen ko ina nafamo so wona omo salɓira ɓandu makko e mere. Kanko noon o holli tan ko maw gollo o jambiri ko wawa joɗade fodde lebbi 3 ɓurti taw haydara o waɗani. Joni noon o wi yomi ƴewanmo so aɗa wawi nannudemo e golle maɗe. Baba Malal wi ɗum ko miijo moƴƴo. Ayi dendi kala cuhlel jingel nabde so Allah wurni ɗum wonoyre ko mawɗo ganduɗo haaju mum. Koddo ko cuhlel kono fedde makko en nani ɗo gollo ha kewi. Ɗum noon woppumo o gollo hay soho janggo so yiɗi omo wawi fuɗɗade. Mbabba nani ɗon e sareɗ hay goto gollirani. Gonnoɗo hen o koko hooti Fuuta rumtoyde ɗum ne ko mbabba moƴƴo ha maayi. Bamɗam fof ko kambo ɓuri liggude. So ari mami waddumo e suhaɓe ɓe ɓe kollamo golle ɗe e no gollirte o gollo ha ɓurti makko gasa ko heeɓi hen fof ma wonto heedanimo. Baba Malal ina andi Takku ko miskino mo andi gurdam maɓɓe weeɓano so wonti kadi ko ma kodda yoɓane jangde mum hitande fof ɗum ɓeydoro ko sattude. Takku wuuri koye ndolon mum jeegoyol kala o yeeyata kala ko hen o suuri kanko e tani ko. Takku so fini huudoto jeere o somoyo kecce woni lijum o sooda carotte nawe batayse suppome patas tamate basalle kaani e hono ndiyam. So arti o yaltina tabal makko o darna ɗum damar galle o leema hen jeegu makko o wona e wadde ya garta hakkude tabal makko e nder galle o wona e golle galle. So coodowo ari e romo o aro yeeyi ɗum so gasni o rutto e golle makko. So golle makko galle ustima o aro jooɗo o huufa tabal makko ko ɗon o wonata ha tuma caggingol bottaji yonta o nattina tabal makko nder galle o naata defirdu o wona e defde bottaji. Kikiɗe fof so kodda yawi jippade ko kañum ruftoyta. Ñande kodda leeli jippade so Takku juuli takkosan wirji ha gasni facca horde mum gawri o yaha to machine ruftowo o ruftande. So arti o waɗa e barmi ndiyam o yonga o woppa wona e fasde o fooɗa condi makko o wona e yerwade lacciri. Nde o gaynata yerwade taw barme makko fasi o fawa yulde o joora hen jerwande makko. So suurti o nokkito o fuso o fada ha ɓuuɓa o laldo ha safa o waɗa yulde. So suurti ɗiɗoɓol o fawa yulde makko takkordi hoɓɓito o dirta barme makko o joña. So lacciri makko ɓuuɓi o seɗandi handi ɗaara o hippa. So juuli futuro ha o gayni o yaltini horde makko lacciri o fawa e tabal damar galle o hiira yeyde. Ko Takku dañata e jeeygu mum ko hen fof makko fawi gila e luwas makko ha e guura makko koltum mabɓe e ko nandi hen kono Allah ina waɗinimo hen sutura. Ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe
ɗo katten hañen wonde so Allah jaɓi ƴeewen holno kodda naatiri golle e nder guurti mawɗe ɗe ɗum noon Allah jarama on jarama